Assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe sen Rapular Innovation. On calminama fof inde mon yettode moɗon, on mbiyama kala gonɗo jaam fof yata ko onon ɓuuri. Sagal ɗum mi yetti Allah nelaɗo muɗum, mi yetti Nene Baba. C'est votre animatrice Sala Daba mo Lobali. Voilà. Hande en kewi ɗo ene on invité. C'est un artiste qui n'est plus à se présenter. O jeeya ko Guidjilone, ko toon o waɗi basé. Mais actuellement, il est à Dakar. Franchement, c'est un artiste ganduɗa. Machallah, omo jogui talent. Kadi aussi o meeɗino wadde participer aux compétitions. O yini ha final, mais bon, comme no mbiyeten ni, Allah hoddidani haw gagnon. Mais inchallah, sans plus tarder, ko mbiyata ko haɗi wutti fondede Dula yaha jomum tawa ha. O wiyete ko Delko. Voilà. Salminama, ça va? Yeah, assalamu alaikum sala, salminama no fewi. Assalamu alaikum aduno, wala assalamu alaikum Guidjilone. Mboɗo salmina kal biyo mbimami kal jeeɓo Rapular Innovation kal jeeɓo émission men jillu on calminama. Gonɗen ko émission meɗen jillu Dable Aspi. Ɗum noon jimi kalna minen holmo woni Delko? Delko ko artiste rappeur halpular walla dabo e pular e olofo e français aɗa wawi wiide mais baɗɗo basé o e Rapular. Donc ko Guidjilonnajo artiste Guidjilonnajo gummiɗo Guidjilone ari ɗo henne kadi aussi voilà o woni Delko quoi. Joni ɗum ɗo indema to ummi inde Delko nde holto ummi? Oy Delko hewɓe namde Delko ummi. Delko ko indam mo waji ɓe jinirtami Delko adde ɗum ko babam kobo bam togos jiiɗuɓe baba on innirtam Delko wonata koye oro voilà. Donc à chaque fois noon guila mboɗo famdi Allah yam yidde oro mboɗo yiiɗi oro hama hayso waji ɓe jalti oro somi yaltima tawi oro yalti gonami koye woyde ɓe batti wiidemi ndaw ko yiiɗi oro hay Delko kay Delko de noon tan ardi gallamen watti wiidemi Delko am wuuro ngo Delko tan mbiyatemi noon ardi après inde ko inde souvenir inde wonde marqué jaggumi ɗum battumi ɗum e inde hip hop e quoi donc noon ardi wawi. Ok an hoko noma motivé ha naɗa e Rapular no e mettude ni kadi aussi ene haala pulleɓe ganduɗa sa naari hunde affaire rap ɓe mbiyatama affaire bandiyagal walla affaire ɗum ɗo ka famata dal et aussi en quelle année naɗa e rap aussi? Bon way sala comme no mbiɗa ni rap kam surtout côté men ga en waji ɓe pour pama il faut jaa haaɓe ganden tiiɗema normal. Bon min mboɗomi naata e rap 2016 hein voilà ɗum nanimi rap waɗimi motivé nadde e rap ko mo jogui grand frère am no wiye Linko émergent waji ɓe ne gandi moni récemment o yettiniɗo e clip goto e authentique voilà clip baɗɗo succès normal. Donc on ko mawnam quoi cousin am voilà ko cousin am ko mawnam on nden so ari galle voilà min jaadanmako somo yaha concert aji min jaademako affaire aji ɗon foof n'est ce pas voilà affaire o waɗi min jiiɗori hen ɗum gorol quoi e min jooɗor tan hamin mbaɗa freestyle uji tout ça mo winde hamin ɗumɗinen ha affaire o naata yamen waji ɓe mbiyata wonti virus quoi eyyi ko noon rabo arde yam quoi. D'accord, an joni an depuis début carrière ma ko carrière ɗum ɗo groupe gonɗa walla ko solo voilà hala min hen? Min début carrière am ko groupe gonnomi mboɗo wawi widemi ni presque ha joni koye groupe goni mais juste min gondani Sniper Boys ɗo wona minen tan yimoɓeɓe mais ko team quoi wonɓe ɗo ɓe foof presque hen goni normal voilà ko 3 personnes min gonno mino Hamzo Boss e Nigamo Sniper Boys. Donc ma ɓooyi min battum wadde carrière solo min goto. Joni onon on mbaɗi projet walla ko single goto mbaɗɗon? min mbaɗi projet ji e nder hen projet goto nen hen ne wiye gonga sakkitto minen mbaddi ɗum normal. Donc ko heddi o projet ji keddiɗi bon ko min tan waɗi ɗum en solo quoi mais quand même min jogdima projet ji machallah quoi. A waɗi signé label goto de production walla ko koye propre moyen ma jarata? Pour l'instant bon ko propre moyen jarami e wonde Estafam et tout ça mboɗo waɗaɓe remercier aussi parce que weeɓani quoi voilà gueule fuɗɗi kamɓe tan jaggat hen quoi voilà Estafam voilà woni ɓeɗo Zaki en Babzo en sa wi aɗa lima juumat Abbas Kanen haaɓe kewi Eric en voilà Igou en et tout ça haaɓen ɗo nande Boubzo en voilà ɓaade mi felliti mi limarat gorol voilà rewɓe ne waɗi Jeero Dieynaba Tumbu Coumba Diabou Houleye Tourel Fatikara tamga Bolo waɗi ɓooyi wa Houleye Wele kamɓe fof somi limi carrément min juumat quoi rewɓe nan ɗon kamji kamɓe fof ɓe jagga hen vraiment. Donc worɓe kam ma pamam somi yejiri woni inde Best Boy en kamɓe fof quoi belda en voilà. Actuellement aɗane projet walla ko gonɗa e dow mum dal haala minen? Wa actuellement mboɗomi projet kono ko surprise wonata quoi voilà mi yiiɗa yetta tan mi haala ɗum ni mais
mboɗo projet so yalti aussi mon gandu ɗum inchallah ɗum nice quoi. non mi jaɓata ɗum de a jaɓata ɗumen il faut kala minen seeɗa projet hay sinno on poti résumé tan nen mboɗo yiɗi haalde ɗum ha may par ce que an voilà mboɗo andi kadi aussi ka professionnel ganduɗa hoorema wolno mbaɗirta tan min mi haalat par ce que mboɗo anduma très bien ka aɗa waɗi aɗa jogui professionnalisme quoi mais hande kam mboɗo andi aussi a yaaforomi nice mi waɗa wajiɓe surprise. ok d' accord wadden min dokkuma ɗum noon min ha prochaine fois inchallah wadde way ko noon aussi mi yi ɗum ɗo ma classement ane mo weeli et aussi clip oɗo okji min hay kam bizarrement onon tegal mbaɗa classe genre de gauche droite ɗum ko hollum koko woni probléme mo onon rappeluji oye kam mi halta inde mum normal parce que moy lool nan ɗon tan mais okji bon min hoorem mi yi ɗum normal kanko aussi mo fat lumiére makko bon peut être maraw ko rap maraw joomum kadi aɗa fama tan neɗɗo sa yiiɗi jomum yeccirma walla goɗɗum sa classe ama tan tawat annen wolto gonɗa e dow mum quoi e kanko aussi mboɗo andi o classe o yiiɗi mi waɗa réplique et tout ça min aussi yo muñ seeɗa mboɗomi are makko par ce que ɗum mbawi mo sedda quoi noon waji ɓe gandiram dan an joni mbiɗa joni an mbiɗa kadi yo fot lumiére moko dal yo fot gontude moko dal ala comme lumiére moko par ce que woni koye ñiɓɓede ok fami ok aussi kadi mi yi kadi a natine compétition goto mawɗo machallah ɗo e sénégal aussi mi andude ko ma motivé ha naɗa e compétition he Sidy Dione ma compétition mo ganduɗa hoorema mawɗo e nder sénégal mboɗo wawi wiide kanko ɓuuri mawnude e sénégal par ce que compétition waɗi basé sur l' actualité quoi koye temuji wona divers art tan kala ko belɗa e tout ça donc waɗi motivé ha nanmi compétition non seulement jangde nani hen te kadi aussi ma yi hen yimɓeɓe ganduɗa ɓeɗo mi wiyata a ɗamino yiideɓe ni mais kam aɗa andi sa yiiɓe tan wolko koccata e mabɓe ko nande Fou Malade en ko nande Kalif Ondo Chif en voilà Sofia en somi limi mi juumat donc mi ɗum waɗi motivé nadde hen mi janggi hen carrément ko heewi machallah kadi compétition waɗi am servir ko heewi e ɗum wonno ham motivé nadde e compétition o joni mi namdoma an holno jiiɗɗa rap pulaar o est ce que waɗi progressé walla ko way noon e ko way noon no jiiɗɗa ɗumen carrément an bon rap pulaar o waɗi progressé carrément quoi min ko noon e yiyandam e min o quoi voilà par ce que wajiɓe joni nden pour jiiya clip baɗɗo set sah e rap pulaar voilà c'est tout à fait un problème mona voilà mais joni wajiɓe mbaɗi engagé o haɓe mbaɗa sacrifié o pour yaltinde ko laaɓi ceerɓe pawɗum e table he hande sa yi télé ji a yiyat sound uji clip aji rap pulaar ɗe ene fawe hen no normal waɗi avancé vraiment kadi wajiɓe nantinno quoi aɓen tinno carrément heddoro tan yooɓe jaggodir aussi ɓe ballodir normal quoi mais quand même ne yah voilà ok a haali gonga par ce que déjà affaire min chaque fois min nan yimɓene kaala mbiya enen onon rap pulaar ji oɗon manque ɗum ɗo nanggutirde manam ala ɗum ɗo ala baltiral ko tagui ɗumen ko tagui ɗum ɗo e ngala baltiral comme no joni fof ɓeeni heddi no mbayi ni ko tagui enen e ngala ɗumen enen comme no mbiyannomi joni ni bon wondemo professionnel tagma addude ɗiɗo affaire uji fof par ce que an hoorema aɗa andi ko woni nder to ho quoi voilà carrément min rap pulaar so tawi ko tagui wajiɓe ɗumnodirta e koye mumen wona rapport uji puɗɗortomi ko dow jolfuɓe a yiyat neɗɗo goto ara ummoto homme d' affaire walla ganduɗa neɗɗo baɗɗo yiyene artiste aji leñol mum e tout ça ara faw ɗum ɗo e table walla fuɗɗo yadde o extérieur nawor yimɓe foof nawor kam fof ɓe jaa toon walla nani a waɗa projet o arema taw e goto tinani o wallitma e projet ma wajiɓe ko million ngaji mbaɗata projet ji mumen des fois mais enen gayna mboɗo sikki tan haaɓe manque jagguir ɗum gonga walla ha joni ɓe cikkata wajiɓe gonke fijji walla goɗɗum alors que rap sa ari gayna mandu degentan wajiɓe gonani e fijji donc mi pari toon wona gartene côté rap uji o côté artiste aji peut être jel ko par exemple no fuɗɗoro wadde folle seeɗa voilà mi yiiɗo par exemple babou galle kañum woni dow mboɗo andi babou galle so hokkiyam junggo hay sinno ko fitrine wona kalis wona e batte mais fitrine somi mbaddi ɗum tan mo hokkam dole hay sinno ko 5% anduɓemo ɓe ɓen gandami gara e jomum kalda e mum ɗum ɗon jayma affaire joni pour neɗɗo waddema fitrine il faut anda on poddi doole on poddi foof puɗɗo waddudema fitrine alors que ɓe ga noon ɓe jewata neɗɗo quoi a yiyat boy togoji hande machallah nan ɗon ala hono dañani rap waɗi ɗum ko wajiɓe kokkiɓe juuɗe donc ɗum ko aduna tan quoi yimɓe ballodirat peut-être fami kadi rap ko carrière quoi wona bose ɗon à n'importe quel moment artiste on wawi wadde follata sikkano an mo yinno mbaddun fitrine o jiiɗa waddude makko fitrine eyyi donc boba xam nga waɗat compliqué quoi donc noon tan yooɓe jaggodir quoi ok bandiraɓe on nani ko haali ko message mum baɗɗo important machallah ɗum tagui onon wonɓe dowɓe on poti wallutude ganduɗa mildaɓe moɗon mo ngala visibilité et tout voilà so ɗum noon ɓenni an hol message mo mbatta lancé par rapport à rap pulaar message mbaɗemi lancé rap pulaar o tan comme no mbimami joni joni
yoɓe jaggodir quoi carrément déjà eɗen e lawole mboɗo wawi widem par ce que nden pour artiste waɗa kong sali grand théâtre mi ari juuɗɗo tan probléme ɓe kulat quoi par ce que ɓe nanata Dakar o grand théâtre tout ça mais alhamdoulilah hande no yimɓe beela pijirata grand théâtre success Douta Seck normal machallah quoi en plus ɓen kokki heddiɓe doole waji ɓe fof nana gara donc conseil en miɓe tan ko yoɓe jaggodira ko heddi o kam haaɓe jogui fiɗo voilà haaɓe jogui engagement o te haaɓeni hen quoi machallah hoggonɗo artiste ma en fait rapport ma ko holi kan mo ganduɗa an a jiiɗi wadde muɗum son pourquoi pas mbaɗa mum vidéo eyyi ɗon kam aussi mbaɗenɗa yafurum ɗon tan quoi a faami voilà ɗon mbaɗenɗa yafurum ɗon seeɗa mais kam rapport uji normal haɓeni hen quoi carrément haɓeni hen voilà carrément quoi donc ɗo ha yesso aussi ma fitrino ar quoi inchallah aka neɗɗo normal neɗɗo fof jogui ganduɗa mo ɗumnini mo waɗumi ɓerde mum ganduɗa artiste wawon c'est impossible bon mbeɗa wawi tottude ɗo inde sa totti inde kadi moylol ma woɗɓe te affaire o ko feeling quoi affaire o wona force kalta ko woni e ɓerde ma wona mais sa haali ene wawi goɗɗo ara tan mo wima bon pourquoi ni et tout ça aɗa faami quoi raɓo no wayni joni donc on question normal pour mi wasa wadde tombe e piège et tout ça quoi ɓe jimmi wadde fitini ne kewi machallah vraiment ene kewi voilà bon hayso inde goto no ala probléme mbaɗanima hokkam ɗum ka grawol won nani peut être wiɗa umnide haalde hen mais bon ala probléme no witino ko woni dernier ɗoma dernier mot ma dernier message ma ko hollum ton dernier mot bon ko jarnade surtout quoi ko jarnade wa stafam sniper boys jagguɓe hen guila mboɗo fuɗɗi ha ɗo ɓe gaccani quoi comme no mbimami ni nani mi limino indeji voilà mi limino indeji kam foof vraiment babzo en dou en posi en erigue en king boy en zaki en fami igu en bacce bi en voilà Boubou Lukaku en kamɓe fof quoi rewɓe aussi nani mi liminoɓe donc kam fof haaɓini hen kamɓe jarnoromi ɓe jarno aussi guijlon voilà kam fof haaɓe jagge combat he quoi carrément donc mboɗo jarno aussi grand latir citizen mike voilà mboɗo jarno kam fof dal fou malade en kam fof vraiment merci mboɗo jarno aussi salli brom sénégal uddiriɗo vraiment maison de production baɗɗo nice bon mboɗo jarno aussi ko mawnam kadi aussi carrément mo jagge carrière kam fof donc ɗum ɗon woni dernier message am mboɗo jarno aussi baba galle voilà baba galle o addi o wonnimo ɗo ko artiste aji fuuro fof ko waɗato vraiment arandu ɓuuri tidde neɗɗo yaade kaldeɗa nanodiriɗa quoi kanko saɗa haaldema ko o ardinta intérêt wona intérêt personnel ardi o ardirta ko wolko gaddata mi adda e miijo nawen rappulare yesso e ko ɗum o addirta e saɗa faami ɗum tagi min mi serta e waji ɓe mboɗo andi heɓe cuwa ɗum ni ndema mais yoɓe gaare makko quoi gaare baba galle bandiraɓe gaare baba galle par ce que baba galle ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema jiɗɗo leñol ngol walla jiɗɗo pular e saɗa faami o hewanni ko yaltate ɗum ɗo jeeyi par ce que ɗum ɗo waɗanimo intéressé waɗimo intéressé tan ko no walliri pular no yaari yesso artiste aji fulɓe kamga musique pular o industrie pular no yaari yesso donc mbaɗemo contacté kalde makko te jogui ko gandanɗa hoorema affaire lerɗo min kala to jaami mi haala ɗinde makko quoi par ce que neɗɗo so waɗi hunde affaire so yooɗi rek yo haale quoi mattos baɗɗo complet o jogui ko neɗɗo ganduɗa so filmimama e saɗa faami tan an hoorema najat quoi carrément donc wajiɓe yo gaare makko mbaɗomo contacté quoi baba galle aussi mboɗo an sall merci beaucoup oy aussi ka neɗɗo mo ganduɗa nde joddiɗen nde aussi mi janggi hen koy par ce que aɗa waɗi professionnel quoi aɗa waɗi question ngaji ma ɗi machallah normal et puis aɗa teyi aɗa waɗi dal normal machallah question ngaji aussi baɗɗi important min mboɗo wawno arde n'est ce pas kala question ngaji mbaɗoɗi minimise neɗɗo walla goɗɗo mais an mbaɗata question ngaji ɓeydodi neɗɗo quoi e saɗa faami neɗɗo jabtoma hen kadi aussi avec fierté donc mboɗo jarnoma aussi merci beaucoup vraiment affaire o waɗi fayida normal del ko ɗum noon ñakkata dokkamin freestyle goto ganduɗa momin mbawi barkinade freestyle goto wajiɓe totte ɗum mbawa barkinorade ok ɗum no ala probléme ok ɓaade ko mawɓe keɗoro mbaɗen ɗum tan e needi ala probléme ande hande mi wasa wadde ñagas ok aduna nan tan leere yimɓe no ɓeeɗo majjodirde kinene poofa jengge haqqillaji ne gowla dañde ko weele aduna gasata keɗe mbawa moƴƴodirde kono wasde hamdinade tagata neɗɗo welde anji basal wona e batte sona suwama Allah ƴefta yidde famminde aadi o fawta ɗum ko hattanani erreur wona e batte sona leçon joom haqqille sabune danduma wasde fadul laaɓe gongol sa ani saɗa jogui wallu bande sa ala woto segnoromo dañal ne fotta gañgo ko ɗum Allah añiri waso kono bandiraɓe hande cuuɓi tan ko jahannama kamɓe pawanma mette wonta jaam taw walla kaso takka eɗen jibina nguutu ngu iwta e hakkille ɓuuri teddude hay huɓere mande ɗum sa tumama
Allah ne horsini aadi kono aadi yo ustu dille mo welsini datti aduna meɗe finde taw ubbama yo maayo horsini ɓesgu saabu sukaɓe ko tesko toɓe te tesgo fof ngo moƴƴani ne wawi bonnude ɓingu baba suturu yallah ɓeydu kala mo ñoɓo ko yettotoɓe saabu a yitta hebde hunde mette tawma mbiyaɗa haaɓa aduna ko mbirimo dikko raw tikkiɗe fof kañum tooñi bato bellitoro cifɗoɗo bone fof kañum bonni dimo jiɗɗo dadde mission mum ko montiri gondi te cipirteɗo way wolko liɓi ɗum taw wonna pundi goyɗo hannde o hanko jalinamo fobbo kelle aduna ko nan sifori sa foy benen sens ko kay pecce jamma yanamde ɗum baba galle saabu kanko wali fettude guira wero mijo dépense ayi gañade ne muusi mette moftade ɓuuri douleur saabu ala fof mbawɗa noddude mbiya ɗum safranam kalis ne weli kono kalis ne weli kono sehli ɓuuri ɗum valeur saabu kanko tan cohlata noddama wimanam kala faade mo yiiɗa sakkira tedde jinnaɗo ɓeyɗo joom hakkille heewa cikkital no desɗo debbo ɓayɗo ndima ko ne taga cofɗo mbadde yodde guete yimɓe kono wasde ɗum ne taga joɗɗo jofde gueɗe yimɓe joɗɗo bonnate mum mon foy ko temum en beele hankinade ko neɗɗo ko jam tan heeƴe mum desaɗo tikkane keñum bokkuden seenu ɗo haɓade ne mima ja bandare wona conseil mum muñal meeɗa musde gandude nder aduna ken hoɓɓe konngol baston metti gomdene mbomri kampo e worɓe Allah ko jaforoɗo joom ɓerde mo welaka majjuri saabu nimso fitu ko ñigle e nder haqqille ganniɗo wattude reno haalande haalama kalnomo haaluji janande caggal ne watti famnede watta wona jikku mum surtout ko cakkirɗe mola ɗum ɓornaki comci daño wasara ha joom kaɗa wori sikku ɗum joom ɓerde bonnene hawe suwi neɗɗo kewɗo jaam ɗum tagui hanko mbammi ho mi ñaago yo Allah yaah wow machallah ko mbiyami konen talama ho oui machallah sérieusement machallah tala nen ɗon ko mbiyata ho sinon waɗimo remercier no fewi ka neɗɗo vraiment moƴƴo neɗɗo gudditiɗo et tout franchement merci beaucoup a waɗi facilité aussi c'est quelqu'un de bien merci à la prochaine inchallah ok bandiraɓe ɗum noon eɗen fe men émission ça a été un plaisir aussi d'être là avec vous de émission Njillu Table Aspi caggal ɗum mi jaranima mon réalisateur technicien o cadreur Baba Galle from Madina Gounass kala ko filmani moƴƴani on nani kala ko filmani moƴƴani machallah on jarama peace and love